لله رب العالمين. نحمده سبحانه وتعالى على الفكر الإسلامي، ونشكره جل وعلا على هذه الجلسة الإيمانية الميمونة في هذه الليلة المباركة، وأسأله جل وعلا أن يجعلها جلسة مرحومة وتفرقنا من بعدها تفرقا معصوما. En yetti Allahu tabaraka wa ta'ala yettoore nde o hanndi e yetteede. En jarnii mo jaaroore nde o foddi e jarneede e dow moƴƴereeji makko e neemaaji makko e dow meɗen. En yettay mo kanko Allah nden yettoore nde o hanndi e yetteede. Jarnen mo nden jaaroore nde o foddi e jarneede. Moƴƴereeji makko ɗin e neemaaji makko ɗin e dow meɗen hino jaali. Si wii en lintu neemaaji makko ɗin, en waawataa ɗi moftude. Ko jeyaa e majji fewnireede, yiɗineede kaa ɗoo diina, haa ƴetta tan muuɗum jooɗoo fii ɓeydagol alluwal mum ka diina mum. Allahu foddi e yetteede, ɓay kanko woni neeminɗo on, himo hanndi e jarneede, ɓay kanko woni jom moƴƴereeji ɗin. Yettoore e jaaroore fow heeranike mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala. En du'anike annabi meɗen, kamɓe woni tintorgal ngal ka diina, kamɓe woni, maanaa, kamɓe woni alluwal njanal ngal ka diina, sabu kamɓe ñentintee, kamɓe woni ñentinirgal men ngal. Kono Allah tabaraka wa taala wiiri en noon, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Laatanike on e Nelaaɗo Allah on ñentinirgal mooɗon moƴƴal. Hay gooto diina mum sellataa haa o iwtira ɓaawo maɓɓe, hay gooto malal mum timmataa haa tawa ko e ɓaawo maɓɓe woni ko o iwtiri. E kadi du'anagol ɓe ngol ko dewal mawnungal e dow meɗen, mawnungal baraaji. Yonii en tun, Allahu tabaraka wa taala e malaa'ikaaɓe mum ɓen hino juulude e dow makko, kamɓe Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Allah wi'i, "Onon kadi gomɗinɓe, waɗee ɗum." Ɓe maakani en kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o juuli e laawol gootol, Allah juula e makko laabi 10, sabu ko o juuli e laawol gootol ngol kon. Yo Allahu ɓeydu jam e kisiyee makko on e dow maɓɓe, kamɓe yimɓe bele bon maɓɓe e wondiɓɓe maɓɓe ɓen, o hisina. Ceerno men ɓe wonɗen janngude deftere mum nden, nden tori Allahu tabaraka wa taala yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi, wallifagol ngol e laaɓangol mofte ɗen reedu e wallitagol diina kan, wallitora ganndal mum ngal. Fa jazahu Llahu anil islami wal muslimina khayra. Ɗum ko nde deftere wiyeteende Salatul Muslim. Hannde eɗen janngude senngo ɗerol 45ɓol. Dambugal ngal ko ma yaqta'u salata. Ɓe yeetike noon wonde al muradu bil qat'i al butlanu wa alayhi i'adatuha. Kono ɓe faandi ɗo wiigol ma yaqta'u salata, kon ko taƴata julde nden, ko bi maana ko kon ko bonnata julde nden, tawa hino waɗɗii neɗɗo mo julde nden boniri on wattitagol kon ko boni ɗon, wattitagol julde nden. En wattanay haqqil moƴƴa, defte sharia ɗen, aray ibaaraaji no ton, istilahaatji no ton, wonde si a nanii ɗi, a sikkay ko huunde wootere wona wiyeede. Hara si naatoyaama nder majji, aray no woodi ko serti e ko ɗi faandi. Jooni si en wii mubtilaat, en wii ma yaqta'u. Fayda ka haala ɗo woni huunde wootere. Mubtilaat ko bonnata julde. Mubtilaatu salaa. Ma yaqta'u salaa ko taƴata julde. Si tawii ko firo ordinaire o ngon ƴettuɗen, haray ko huunde wootere wona wiyeede ka. Ko bonni julde e ko taƴi julde. Kono ko honɗum senndi hakkunde ko wona wiyeede mubtilaat kon, yani ma batalati salaa bihi, kon ko julde nden boniri sabu mum, e ko ko wona wiyeede ɗo ma yaqta'u salaa, kon ko taƴata julde nden? Ko honɗum différence o? Si tawii différence alaa, Haray en wi'ay Ceerno on puyɗi, enen kadi en puyɗi ka. Sabu ko ko woni ɗo kon ka fiinannde hanndeere no haannoo tawtude ko ko fiinnoɗen ɗaa, wona unwaan gooto, titre gooto, bonnayɗi julde ka. Kono so yii e classement waɗaama, ɗaa wiyaama mubtilaat, ɗin ɗon ɗi jantaama ɗi 11, ko tewagol wowla no juulude, ko aldaa e moƴƴingol julde nden, e jalugol. Jalugol ngol kadi ara naa henkitugol, ara ko henkitugol ngol, alqahqahatu. Henkitugol, henkitannde ɗuuɗunde, hara no yaltini hito nanotoongo. E ko ɓe maaki kon, ñaamugol e dow tewaare, e yarugol e dow tewaare. Ɓe waawno hawtinirde ɗiɗo ɗi, ɓe ina ñaamugol e yarugol e dow tewaare, e feññingol awra on e dow tewaare. En ɓanginanaama awra gorko, ko ko woni hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin kon. Awra sonnaajo ka nder julde, ko ɓanndu makko ndun fuu, si wonaa yeeso ngon e newe ɗin. Wano ardiri non e ndeya deftere men mawnde wi'eteende Arisala nden. E woñagol liiƴo accita qibla on. Al inhiraful kathiru an jihatil qibla. Saanga neɗɗo on o iwri ka senngo qibla, o désorienti e baŋŋe qibla on, hara ko désorientation ɗuuɗuɗo. Ɓe yewti en kadi fii alharakatul kathira almutawaliya, memminannde ɗuuɗunde hara ene jokkondiri e gollal gootal e nder julde, wano e nder, masalan, memminannde ɗuuɗunde e nder darnde wootere, maa ugginannde, maa sujjannde. Ɗum ɗo bonna e julde. Ɓe yewti en kadi fii ko wiyetee taƴugol walla firtagol tayre nden, inqiyadu tahara, wano ittugol henndu, maa bawle, e ko wayi wa muɗum, maa ɗaanagol no juulude. Jeenayaɓun ɗum, ɓe anndini en ko accugol gootel e tugaale ɗen, maa ko waɗɗii kon, waɗɗiiɗi ɗin e tugaale ɗen e dow tewaare. Ɓe wi'i e ɓeydugol tugalal, maa ko waɗɗii e dow tewaare. On tuman ɓe yeeti en fii attagol almaami on, musabaqatul imami amdan, attagol almaami on e hoore tewaare. Jooni ɓe wi'i en ko ɗii ɗoo woni bonnayɗi julde ndin. Jooni ɓe yeetaade en ɗoo kadi fii kon ko taƴata julde. Haray ko honno hejjindinirten faamingol ɗii ɗoo konnguɗi ɗiɗi, ko honɗum senndi ɗi? Ko ko wi'aɗaa ko bonnay ɗum julde, ko kon ko bonnata julde, tawa ko nokku goo e julde nden boni, si ɗum ɗon wattaaka, ko sabu ɗum ɗon nde fow nde bonirta. En faamondiri? Ko ko wonaa wi'eede ɗoo ma yaqta'u salaat, ko kon ko tawata ko julde nden fow meemi memande. En faamondiri? Maanaa yanu e julde nden nde fow e mum, maanaa sabu yanugol e juuloowo. Awa wi'en, ko ko yani e juuloowo on kon, heɓi mo kanko juuloowo on, tawa alaa ko acciri senngo julde nden. En faamondiri? Si tawii on faamaali, mi fillito. Si wi'aama bonnayɗi julde nden, ko ɗin ɗi anndanɗaa hoore maa memiri julde nden senngo goo. Si a waawaali wattude ngon senngo ɗon, haray julde nden sellaali. Si wi'aama ko taƴata julde nden kon, ko ko ari e maa an oo juuloowo ɗoo, tawa memi julde nden nde fow e mayre. Alaa hay nokku ka lutti. En faamondiri? Ɗum ɗon haray ko huunde ko irréparable awa, wattotaako. Haray julde nden wattotaako, ko bee nde fow nde fillitee. En faamondiri? Ko ɗum ɓe wi'i ɗoo, al muradu bil qat'i al butlanu wa alayhi i'adatuha. Ko bonugol julde nden tawa no fawi juuloowo on fillitagol nde. Ɗoo naa de wattugol nde. Hein? Wonaa Islaam. Ɗon anndi julde no wattiree honɗum? Si darnde boniriima, no woodi ko bonata e julde, e darnde nden, taa ko nden darnde ɗon haykata. En faamondiri? Hara ko nden darnde ɗon wonɗaa haykude, hatta julde nden nde kontina, nde sella. Tawi. Yaqta'u salata ahadikum. Hino taƴa julde, salata maf'ulun bihi. Yaqta'u ko fiilu mudaari. Fiilu e faayil. Faayil on ɗoo ko mustatirun ɓe innata taqdiruhu huwa ash-shay'u alladhi yaqta'u as-sala. As-salata ko maf'ulun bihi on. O wi, "Yaqta'u salata ahadikum," hino taƴa julde goɗɗo e moɗon, "idha lam yakun bayna yadayhi," si tawi alira sengo yeeso makko sutratun heedode. Ma yali ko ko arata ɗo. E mana hino taƴa julde ma, si, ko ko arata ɗo, si tawi ɗum waɗi hakkunde ma e qibla ma on, tawata heedode ala. Ɗum famodiri? Koko ardiran ma an juulowo on sengo yeeso maɗa, tawata a waɗari sutra. Heedode, ɗum ɗon ardiri sengo yeeso ma. Wona ɓandu ma ndu memi, wona gollal julde nde memi, kono ari e périmètre ma ka wonɗa julde ɗon. Ɗum ɗon taƴe julde ma nde fewi. Si tawi sutra ala. Ko ɗum wiyete sutra, ɗen heewi nande fi sutra. E janngu fewno janngeten Bulughul Maram on, ɗen anndi en jannguno hadis. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam on kamɓe maaki wonde juuloowo e heneere yo waɗu sutra. Embere laañal. Ha? En anndi laañal ko ko pooɗete. Hakkunde ɗon ka jogaaɗo e ka wuddere ka dagawal ngal yaltirta ɗon, embere on distance ɗon. Bi maana embere ko wiyete sogonal. Ha? Na cuɓal de. Sogonal ma kuulal. Ittiri ka wonɗa juulde ɗon no yaajiri. Si a yanyi sutra on pandi, hande kadi si goɗɗum ari lombike ɗon sabu angal yigol sutra on, haray wiyetaake sutra. Ko be tawa sutra on imo waali yeeso maɗa, wano tuggordu. Ma no ɓe wiiri noon, Nela sallam, ɓe waɗayno labburu maɓɓe ndu sutra. Labburu. Ma joni ƴetta goɗɗum waɗa yeeso ma ɗum, wano birkiri joɗɗina yeeso ma. Ko woni waɗetaake sutra kadi yeeso maɗa, ko konko tawata laaɓa e alhaali mum, wano paɗe ɗen, hara de laaɓa. Ma wano jaañeere, ma ko soɓi, ƴetta waɗa sutra yeeso maɗa, ma ko ñoli, wattaake. Ko imma leggal, ma njandi, ma hayre. Ɓuri moƴƴude yo won sutra o. Si tawi heɓaaki few ko ya waɗu ɗi kolli ma ɗo ɗiɗi, si tawi ko njaare, waɗa trewol, ciifol. Si tawi ɗum ɗon wawaari wonde wiyen ko ka betona ka yoori, ƴettano kembure ma lakre e siifa. Kala arɗo ɗon wontiran ma sengo ɓaawo sutura on, haray on ɗon ko concerna julde ma. Kala arɗo naatirgol sengo maɗa hakkunde ma e sutura on ɗon, Naaɗo sa sallam maaki yiltumo. Si tawi o jaɓaari gerdo e makko, haray seytaane no mari e makko. O ari taƴitugol julɗo o. Ɗum waɗi ɓe maaki, nde goɗɗo e mon daroto 40, hein, o habbo juuloowo ɓuri mo moƴƴande o taƴitude juuloowo. Ko woni ɗum faandaa ɗo, wonaa wano ka nder juulirde ga jooni, eɗen juulude salligi goɗɗo bona, on ɗon mbewre wa ka sarfeejo yalta. Hein? Ma goɗɗo o yalti, o huntoyi haajo, o laɓɓintinike, o arti, mo faala hettude place makko, on ɗon ɓe taƴita juuloowo. Ko faandaa ɗo ko si a tawi goɗɗo no juulde kañum tun ɗo. No woodi ka rewa, acca ka rewete ɗon, ara taƴitaama, haray seytaane falike ma. No waɗɗi mo kanko, neɗɗo yo waɗu junngo ngon o heede, o sapporo hondu ndun sutura o. Fii ya rewo e ɓaawo. Si tawi a faamaali, haray ko yo gerdu e ma, ara taƴitaali. Sabu daragol ma duuɓi 40 ɓuri moƴƴude e taƴitude juulɗo o. On faamodiri? Jooni noon, e hino ɗo piiji ko ɓe janti ko. "Yaqta'u salata ahadikum." Hino taƴa julde goɗɗo e moɗon, "idha lam yakun bayna yadayhi," so tawi ala yeeso makko ɗon, "sutratun," heedoode, "ma yali," ɗi aray ɗi ɗo. Aranu ɗum, "al kalbul aswadul khalisu," ko bare laaru. Al aswadul khalis ko wiyete laare. Bareeru ndu anndanɗaa hoore ma, gila ka ɗuure haa ka caape fof ko ɓale. Hara ndu jilla. Han? Bareeru si tawi taƴiti yeeso maaɗa, bare laaru, tawi a waɗa sutura, taaka ka ɓaawo sutura to ndu rewni. Ndu taƴiti yeeso maaɗa julde, haray julde ma nde fof e mayre nde. Si ko darnde wootere heɓuɗa, haray fuɗɗito goo ka e baa kadi. Si ko ɗiɗi heɓuɗa, hay ko ɗiɗi on fuɗɗitoɗa e baa. Si a juuli haa ka darnde sakkitorde, si bare laaru taƴiti yeeso maaɗa, haray julde nde fof ɗi boni, nde fof ko fuɗɗitete. Si ko jama, ko almaami mum woni ko taƴita, o fof julde mum boni, haray ko en fuɗɗito e baa. En faamodiri? Ok. On anndi ɗo mécanisme alaa ɗo, ko honno guerre serde watte ka. Ko ɗum waɗi si ɓe wii, ma yaqta'u salat. Ma yaqta'u salata, ɓe maaki ko taƴata julde kon. Maana ɗon alaa ko watte. Si taƴi lanni ka. Aywa. E saniyan, ɓe wi ɗimmun ɗum alhimaru. Alhimaru. Mbabba. Ha? Mbabba, si mba ari, tawi hakkunde maaɗa e ka mba taƴiti ɗon, tawi heedoode alaa. Haray julde nden nde boni. Tammun ɗum, almar'atul balighatu, suddiiɗo, suddiiɗo hellifaaɗo. Suddiiɗo hellifaaɗo, si o ari campan campan, o taƴiti yeeso maaɗa aɗa juulde ko e heneere, haray julde ɗum ka fuɗɗitono e baa. Ka aranun tu, ɓe wi'i alkalbul aswadul khalis, bareeru laaru. Al aswadu al khalisu, maana khalisu sawda, sawad, khalisu sawad. Bareeru ndu anndanɗaa hoore maa ko ndu laaɓundu pos ko wiyetee ɓaleeru. Anndi ɗum ndu fof e mayru ko ndu ɓaleeru, dilla. Bare laaru. Li annahu sheytanu, sabu ndu ɗo ko ndu sheytanu. Nela sallam ɓe maakuno, al kalbul aswadu sheytanu. Bare laaru ko sheytanu. Ɗum le ko saanga ɓe yino goɗɗo no waɗi bare laaru ɓoggol, no feƴƴa, ɓe lanndii mo, min ayna hada sheytan? Oya jiɓi si ko kanko na wiyeede si ko bare ndu, si tawi ko sheytan no wondi ɗon. O lannditi. Nela sallam maaki, hada al kalbu sheytan. Ɓe tentini kadi, al kalbul aswadu sheytan. Ɓe maaki, la yadkhulu malaika baytan fihi hada al kalb. Malaika yurmeende naatata e suudu ka dow bareeru woni. On tuma oya lannditi, si tawi noon ko fii ka geseele e ka waañirde, ɓay ɗum ɗon no anndanoo ka lasli. Ɓe maaki, wa gayruhu afdal, tanaa mayru ɓuri moƴƴude. Maanaa bare laaru ɗum fijirtaa heen. Faamodiri? Ko seytaane laaɓuɗo. Himaar, mbabba. Eɗon anndi mbabba no wonde dugulayaagal, aawaseyaagal haa feƴƴiti keerol. Han? No wondi aawaseyaagal haa feƴƴiti keerol, seytaane no juwa, no waɗɗo mbabba, mbabba fayda, si tawi joom mabba waɗɗoraaki mba innde Allah, bismillahi, alhamdulillah, bismillahi alladi, subhanallazi sakhkhara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin, automatiquement seytaane waɗɗoto mbabba ma. Ɗum waɗi, si tawi mba taƴiti yeeso juuloowo, waray ko yo fillito julde mum. Si na hara o waɗi heedoode, hara ko toonin heedoode nden woni ko mba yawti. Al mar'atul baligha, suddiiɗo hellifaaɗo. Suddiiɗo hellifaaɗo wonaa ɗo wiyeede ɗo, on ko on tawoowo feere o alaa yii mo. Ene o rewi yeeso ma, sutura alaa. No waawi wonde ɗo gootel e piiji ɗiɗi, ara fewndo ɗon himo fiili, mo wondi e nden yurmeende ɗon, ɗum wontira mo ngoƴo e hersa e koyeran, alhaali sonnaaɓe fewndo saa'i ɗon, ka worɓe jananɓe, marɓe liimanaaku ɓen haray ɓe nefini. Ko ɗum waɗi Allah wi fiilandu ndun nefinande, yas'alunaka anil mahidi. Hein? Qul huwa adhan. Na ko nefinande. Maanaa ko nganto. No waawi haray mo wondi e ɗum ɗon, o ɓitto ɗon, paya payaare nden, o jiɓo no yehira haa concentration ma on yaha e makko. No waawi hara gunndo on ɗo, hakkunde gite neɗɗo janano, gorko janano, e debbo mo woni ndaarde on, wonaa debbo on woni seytaane nden. Ko hakkunde maɓɓe ɗon haray seytaane no falii ɗon. Tentini saanga o hucciti. Sonnaajo on so hucciti, haray hannde kadi perkildi, cliché, sutiiɗo mo on, si naa jeyɗo mo on, haray ko seytaane on woni ndaarde. Donc, ɗum ɗo bonnay julde, tawti ɗon gunndo, Annabi sallallahu alaihi wasallam anndi gunndo ɓurɗo mawnde on ko waɗi ɗum. Ha, secret Allah tabaraka wa taala wonɗo e mum, waɗi sonnaajo hellifaaɗo si taƴiti yeeso maaɗa, tawa heedoode alaa, julde ɗum bonay. Kono hikma ko feeñi kon, kanko yi'uɗen kon, mo anndaa sonnaajo on ko muftina, ko fitinoowo ka. Debbo fitinay. Kala gorko wi'ɗo debbo waawanaa ɗum goɗɗum, o woni fenaande. Ma hara appareil ji makko ɗin formatinoke. Hara hannde kadi faale alaa, haqqil alaa, miijo alaa. No anndi si faale e haqqil e miijo alaa e goɗɗo, hannde kadi on ɗon o tuuyinotaako. Kono si ɗin ɗon no heddi e neɗɗo, sonnaajo fitinay feere.